To minon kam baba am kam baba mako en yimbe Niger ton be jodi be na'i mabbe be ndura e be egga e be janga be don jodi beldum doni leddi mabbe leddi Niger e don jodi ni kadi sai hitande wonde kam diyam sali to bugo sam be kabdi be na'i na'i pat ngadi ka watugo na'i mbati mbati kadi be jodi bo be bo wai remugo na'i tan be tokkotono alas na imbati na ingala sam sai kadi be ngadi ka eggugo be binden kam be dilla makka be don ngara kadi ha baba mako on kadi don wara ha wari lesdi Nigeria ha be ngari yola de be ngari yola don kadi o bangi mama am de baba am kam jodi Cameroon o reman gauri jur o be na'i be don gujja na'i o kadi bo ndiyam tay dari ndiyam sadi gawri kam jur o mari ndiyam wala de wore o hoi bamde didi amma amen woni mawdo min famarbe bo o hojoy so o wali nyedugo o nyedi ndiyam de o nyedi bamde didi de be pali be dimdi be ngarti wuro patdon dogga be tummu ko na hayba hokka ikkon mum ko njara bamde go say ngari ummi wo boki pali pat pusi pali jetati pusi pat yimbe ha ngari e mboya hakke mone ndiyam dam ha kuje pudi hardam wali do alas baba am wi boɗɗum welo mbara ɓikkon am na ɗon kakam ɗo mone man waɗi o wari chat o tawi ha bongorɗo o tawi seeɓore ndiyam ɗon ila mere o welo mbara ɓe ni o eggi o warti e bongor woodi jarne waɗani min guese jarne ndiyam ɗon ila mere ɓe ndema kalas na'i bo ɗon seeɗa seeɗa naba aran bo ɗon seeɗa seeɗa banni o eggiri o warti chat kadi o jooɗi na'i maɓɓe ɗuuɗa kadi ɓoymana na'i ɗin fu leddi hirna ɗon naɗi ta'i non ndin warti na'i ngala samala joriga mbinoɗen goo warti na'i ɗum ha ɓe mbi'a tawtawe nagge woote min mabɓe hakkilo am yimɓe nayo ɗon mari nagge woote goɗɗo mara bangue goɗɗo mara dango goɗɗo mara tayre goɗɗo mara laasol be ceeda maɓɓe ɓe cotta goɗon mari nagge joni cora kosgal e nge dari nun to nge rimi to nge rimi an ɓira balɗe ɗiɗi jawmo kosgal go ɓira ñalde to nge rimti goɗgel kalas cendon kadi o hoca ɓikkon ɗiɗon oho adada e kiyam gorko arande mi pamaroɗo nagge woote ɓira kooro ɗiɗi ha ɓe loroɓe ɓirto kadi bo ɓinguel bo ɗo fayi nagge woote kooro ɗiɗi na'i tati min jara luttuɗam majum ɗo min tomin ɗanni Thank you.